Bismillah rahmani rahim. Micro. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ثانيا البقر. شرط البقر الحول والنصاب كالإبل، ونصابها 30 رأسا من البقر، والواجب فيها عجل تبيع أوفى سنة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, himo jokki mo soggana en jawle ɗe zakka waɗɗi e mum ɗen. O fuɗɗanino en neemoraaɗi ɗin. Ɗum ko mummunteeji ɗi Allah eltani en ɗin, gelooɗi ɗin, e na'i ɗin, e dammi ɗin. O fuɗɗanino ka gelooɗi. O anndini en wonde gelooɗi ɗin, zakka ka fuɗɗotoo waɗɗaade e majji ko heɓugol kolce joyi. Mo heɓi kolce joyi gelooɗi, haray ɗin ɗon ittante zakka. Kono naa ka gelooɗi ittete, ko dammol ittete. Ɗon haa kolce jeenay, ko dammol gootol. Kolce 10 wona dammi ɗiɗi. Ɗon kadi haa kolce 14, ko ɗin dammi ɗiɗi. Kolce 15 ngelooba, ko dammi tati. Ɗon haa kolce 19, ko ɗin dammi tati. Si woni kolce 20 gelooɗi, dammi nayi. Ɗon haa timma kolce 24, ko ɗi ittante ko dammi nayi. Si woni kolce 25 gelooɗi, ɗo jooni yo dammi ɗin fof to naaten non e gelooɗi ɗin jooni. Ɗon ngelooba no waawi itteede ɗon hara joomum wullaali han. Itta ɗon ngelooba e ñalahun. Kono hara ko deyu, bintu makhadin. Hara kun miññitaali. Timmini duuɓi 2. Ɗon ka 25 haa 35, ko ɗum ittete. Fuɗɗike change ɗo ka 36. Woni 36, haray ko bintu labuni, haray ko miññitumba. Ɗon 36 haa 45. Ko ban ɗon. Ɗon kadi ka fuɗɗoto change de ko ka 46. 46, haray ko hiqqa tun, hani timbimba duuɓi 3, naati ka 4. Wiiga. Ba waawi rondaade donkun, ba waawi kadi rondaade moodibbo. Ɗum ba hiqqa. Ɗon kadi 46 haa 59, ko mban ɗon. Si timmi 60, ɗon kadi change. Haray ko jaza'atun, ko solmba. Mban ɗon mba timmini duuɓi 5. Ma mba heɓi nayi, mba naatani joyi ɗon. 60, 61. Ɗon haa 75, ko mban ɗon. Si woni 76, jooni woota gaynata hannde kadi. Wona binta labuni, miññutuɗi ɗiɗi, ari ɗiɗi, heɓu mba duuɓi 2 naati 3 e ɗiɗi. Ko noon yaha ɗon kadi haa 90, e si timmi 91, ɗon kadi ko hiqqataani haa 120, en janngino ɗum ɗon, en anndi nisaabu mum. Kañum no mari waqs. no mari bonus. Bonus on ko woni hakkunde tagayyurul fardayn. Jooni en ari hannde ɗo ka na'i. Na'i ɗin, charte yo zakka waɗɗo e mum, ko be hitaande timma e majji, mbi on tigi heɓi. Yo taw hiɗi timmi nisaabu kadi. Jooni noon nisaabu majji on, ko honto fuɗɗotoo? Ko ko'e 30, ma enen wiyen kolce 30. Si ɗi timmi 30 nagge, haray ɗi ittante zakka. Ko honɗum waɗɗi yaltingol ɗon? Al waajibu fiha ijlun, haray ko waɗɗi ɗon ko ga'un, wootun dabbaaku. Tabi'un, jokkitay kun neene mum, fayda kun lannaali yondinaade e neene makko. Awfa sanatan, kun timmini hitaande. Kun fuɗɗike hitaande ɗimmere nden. 30 ko ɗum haa 39. Ko kun gawun ɗon. Fa iza balagat 40, si tawi noon na'i ɗin ɗi timmi kolce 40, fa fiha musinnatu. Faljene min ko fa fihima on ɗon, kono ko fa fiha. Haray no e ɗin ɗon musinnatun wiige. Awfat sanatayni, nge timmini duuɓi 2. Ɗon, kanko o taƴiti ɗo, o wi, "Fa iza zadat fa fi kulli 40 musinna wa fi kulli 30 ijlu." Yani ka 40 ɗon, haa 59. Ko ngen wiige. Yani marɗo kolce 40 na'i, e marɗo kolce 59, ko gootum ɓe ittata. Ɗa Allah no okki mo bonus. Ɗiɗa 19 fof ko bonus. Si ɗi yoni 60, haray ko ga'oy ɗiɗoy. 30 be ga'u, 30 be ga'u. Ɗon kadi haa ɗi yona 69. Ɗon kadi ɗi jeenan ɗon waqs. Si woni 70, haray 40 on ɗa wiige, oya 30 ga'u. Ɗon kadi haa ɗi yona 79. Ɗon kadi kolce jeenayi waqs. Si woni kolce 80, haray ko bijji ɗiɗi. Haray ko bijji ɗiɗi. Ɗon haa kadi 89. Ɗon kadi ɗi jeenayi no ɗon ko bonus, ko waqs. Si ɗi yoni 90, ko ga'oy tatoy. Ɗon kadi haa ɗi heɓa 110. Ko koye ga'oy ɗiɗi, e ga'oy tatoy. Si woni 120, si woni mo suɓina, imma ga'i nayi, ga'oy nayoy, ma bijji tati. O imma o ƴetta 40, 40, 40, laabi tati. Ɗum ko bijji tati. Ma o ƴetta 30, 30, ɗon ko haray ko nayi wonta. 30 laabi nayi ko 120. Wa halumma jarra, ko wano non non, wano non non. O wi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sammaku laɗo kaw maaki, fi kulli 30, kala 30 na'i, tabi'un ko ga'un jokkitay ko nene mum, wa fi kulli 40, kala kolce 40 na'i, musinnatun ko wiige. Thalithan, tammun ɗum, alghanamu ko dammi ɗin. Alghanamu, dammi ɗin, hiya da'anu wal ma'izu, ko baali e be'i. Da'an, baali, ma'iz, be'i. Wa shartuha, kañum kadi sharti fii yo zakka waɗɗo e muɗum, alhawlu ko hitaande timmutugol e hoore mum. Wa an tabluga nisaban, e ndi timmata kadi nisaabu eɓɓoore ka wi'a ko ɗo ɓuri fanɗude ka zakka waɗɗotoo ɗo. Wa nisabuha 40 ra'san, kanji kadi nisaabu majji on ko ko'e 40. Enen wi'en kolce 40. Wa fiha, no ɗon, si ɗi timmi kolce 40, shatun dammol, jaza'atun solukol. Maana heɓugol hitaande naati ka ɗimmere. Ɗon, ko ɗo non bonus on ɗuuɗi. Ɗo nandi ko e jumaaje ɗen, ɗum ɗo. Ani ko bonus sowondirɗo. Parce que jogiiɗo kolce 40 e jogiiɗo kolce 120, no fota ko ittata. Fof ko dammol gootol. Fa iza balagat 121, si ɗi timmoyi noon 121, go'o hun fawtike ɗon, haray fa fiha shatani, haray ɗon ko dammi ɗiɗi ittante. Ɗon haa kadi 200. Ndaare, 121 e 200 no hota ko ittante. Ko dammi ɗiɗi, dammi ɗiɗi. Wa iza balagat 201, si tawi ɗi timmoyi noon 201, gootum fawike ɗon, fa akthar, ma ɓuri ɗon, haa 299, ɗon fof fa fiha thalathu shiyahin, ɗon fof ko dammi tati, tati. Ani marɗo kolce 201. E marɗo kolce 299, ko ittata kon no fota. Si woni noon ko woni kolce 300, fa iza zadat ala 300, si ɗi ɓeydike e hoore 300 on, fa fi kulli mi'atin shatun, haray 100 ɓe dammol. 100 ɓe dammol. Yani kolce 400, dammi nayi, 500, dammi joyi, 700, dammi jeɗɗi, 1000, dammi 10. Wa halumma jarra, wano non non, wano non non. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sa maaki laɗo ka o maaki, fa iza zadat, si ɗi ɓeydike, fa fi kulli mi'atin shatun, haray kala 100 ko dammol ittante. Si ɗi ɓeydike e hoore 201, haray jooni ko temeɗɗe wona e kontineede, 100 fof dammol, 100 fof dammol. Tambihatun, o wi findinirɗi, andintinirɗi. Wahid, aranun ɗum, ishtarata al jumhuru as-sawma fil an'am. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e karamokooɓe fiqhu ɓen, hiɓe shartini fii yo zakka waɗɗo ka daabeeji, tawa hara ko ɗi oorayɗi, sawm, oorugol. Ɗum woni hara ɗi yahay ɗaɓɓana hoore majji ko ɗi ñaama. Wona waɗaaɗi nokku ngootum hara koye ɗi addano e ñaametee o. Ɓay lalmaaji, wa fi sa'imatil ghanami az-zakatu. No e dammi oorooji ɗin zakka. Idan faameten ɗon ɗi oorataa ɗin non, maanaa zakka fawaaki ɗi. Ɗo wiyete mafhum mukhalafa. No e oorooji ɗin zakka. Si tawii no zakka no waɗɗi oorooji o ɗi oorataa o, ko fiyo no wiyanta oorooji ɗin. Haray woni haala sama kala. O wiyan tun haray no e dammi ɗin zakka. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe jaɓaali. Ɓe inni oori wo ooraa wo, ko o wi'iri oorooji ɗin, ko tawde ko ɗum ɓuri ɗuuɗude. Ko ɓuri ɗuuɗude kon e daabeeji ɗin, ko ooranayɗi hoore mum, yaa ɗaɓɓana e hoore mum ñaamete. Kharaja makhraj al-ghalib. La, idan, la yusta'malu hadha al-mafhum. Hadha al-mafhum laysa lahu athar. Kamɓe ɓe inni, Maalikankoɓe ɓe inni, si a heɓi daabeeji, woni ko gelooɗi, woni ko na'i, woni ko dammi, ɗi timmi ko ittantee kon. Kono ko nokku ngootu waɗɗaade, yahata hay nokku. Ko an yahata addoyano ɗi ko ɗi ñaama, ɗi ñaama. Ɗum wiyetee ma'aluufa. Ɓe wi kamɓe haray zakka no fawi. Ko noon si a ne'irii ɗi fii kurkugol, ko ko waɗɗee, maa ko remiree, maa ko rondee, maa ko luwinee, ɗum ɗo fop noone wo no ne'irɗaa ɗi, faandaare ko ne'irɗaa ɗi, ɓay tun ko daabeeji ɗi tawata jinsu muɗum no ittane zakka, ittane ɗi zakka. Kamɓe Maalikankoɓe ko ɗum ɓe mbi. Awa, miskin ɓen no tawti ɗon, Maalikankoɓe ɓen no wi ɓe jaaraama. O wi ko wiyetee sa'ima, sawm, ne anndi sawmu, ngol konngol, saama yasuumu sawman, no fira piiji tati. Oo ɗoo, oorugol ngol yaha, daabe on yahugol ñaamanoya hoore mum, arta kiikiiɗe. Sawmu no ara musawama. Aɗa maaki, "La yasumu ahadukum ala sawmi akhihi." Wota goɗɗo, o wala yasum ala sawmihi, wota goɗɗo termu e hoore ko siɗɗo makko termi haa fotti e hoore muɗum. Goɗɗo ari jooni, mi ari min ni, "Ɗum ɗo téléphone ɗo ko jelu?" Min ni, "Awa ko 2 millions." "E, accane lan menen min mara goɗɗum kori." Acce mo 1 million 500. "E, oustaz, ɗum heɓata." Ɗum ara yaltaade. Awa jooni, awa, on anndi ɗo mo ko mi oustaz jo, Min ko min jannginooɓe, menen fayda goɗɗum alaa. Ah, ko onon waajotoo ka radio bone? Ah, ɓay ko onon mi accani on adde. Ti heɓira e nokku, mi du'aama on haran ɗuman. Fotte haa gana ɗum tawi yaltingol mbuɗɗi. Cheikh Ibrahima ara ɗo ina, e o téléphone ɗo ko jelu? Ah, ɓe oustaz ɓe ɗo, ɓe termi ɗo, ah, mi accani ɓe ɗo, ɓay ɗum, ah, 1 500 000. Kono vraiment, ah, non, mi waɗa 1 800 000. Sama ala sawmi. Ah, mi taƴini tun, si tawi hara o yeeyo on ko yette sojo inna joni. Ah, joni oustaz, joni on accana hakke haray joni janngo. On seenoto ɗo hara mi ɗaɓɓani on goɗɗo goo. Miɗo jogii sifa makko kono mo to, joni accon ɗo. Ɓay hari ɗo vraiment hari ɗum annaaki. O jonna. Allah huɗi basa daari. Ari o ƴetti téléphone o. Ɗum ɗon ko sawmu, ɗum ɗon kadi ko sawmu. Même o ɗo gol konngol ɗo. No ara sawmu bi maana al idaga. Idagatul adab. Yasumunakum su al adab. Allah subhanahu wa ta'ala no sifano Banu Israila ko o moƴƴi e maɓɓe kon, o jattiti ɓe. Ko juuɗe kadi tawi no wuli kadi, wa fayda wa ka woɓɓe jattitano. Yasumunakum su al adab. Hiɓe waɗa on lette bonɗe. No yudabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaa. Ɗon, on ɗon sawm ko meeɗingol. Ɗiɗo maanaaji fof ngol konngol ɗo, ɗo fira. Heede Arab no luggi, moƴƴi non. Ɗo ko anndirta ko honɗum woni ko faandaa ko yewtere nden ka fuɗɗoode e ko wontiri yeeso kon. O wi wahiya ko wiyetee sa'ima, an tara al mashiyatu, ko nde mummunte on oorata, ñaamoya, akthara sanati, ko ɓuri ɗuuɗude e hitaande nden, fil ushbi, ka huɗo, al ammi, hunnu ko tawata jeyaaka, ko fof jeyi, fil falati, ka ladde, ka buruure. Ani tawa ko ɓuri ɗuuɗude kon e nder hitaande nden, ko toon ɗi yahata, ɗi ñaamana e hoore majji huɗo, kafaako kon, huɗo ko tawata na an aawi, na min aawi. Ka buruure. Si tawi e nder hitaande lebbi jeɗɗi, jeetati, ko toon ɗi yahata ɗi ñaamana e hoore majji. Kono wano lewru ma lebbi ɗiɗi, tawa tumbere ceeɗu alaa, ko an yahata ɗaɓɓana ɗi ko ɗi ñaama, ɗiɗo. Kanko o sartinaali ɗum few. Ko ɗum ɗo woni golle yimɓe Madina ɓe. Maana Imam Malik, o ar o tawi yimɓe Madina ɓen, kamɓe, daabeeji ɗin fof ɓe ittinay ɗi zakka. Woni ko yahayɗi oora, ñaamoya arta, woni ko wonaaɗi e faggeede kadi woni ɗon. Jooni noon Imam Malik kanko mo jogii e o, ɓe jiidii ɗon, geɗalɓe maɓɓe ɓen e taaniraaɓe maɓɓe ɓen, taaniraaɓe maɓɓe ɓen wuurdi e Imam Malik. Ne ɓee ɗoo ko taaniraaɓe ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Bal woɓɓe goo ko geɗalɓe sahaabaaɓe ɓen tigi, o Imam Malik o wuurduno e maɓɓe. Woni ɓee ɗoo, si ɓee ɗoo waɗii huunde, ɓe fof tawi ko ɗum ɗon ɓe woni e waɗde, ɓe hara no woodi ka cippi. Kanko ƴettiri no o inni ɗum ɗo, amalu ahli Madina ko hujja. Hay si o yi'aali dalil kanko, o yanaali mo dalil ɗum ɗo, ɓee ɗo, ɓe waawataa ɓe fof ɓe fotta waɗugol huunde, tawa sunna no lunndii nden huunde ɗo, ko ɓiɓɓe sahaabaaɓe e taaniraaɓe sahaabaaɓe, ko ɗo sahaabaaɓe wonnoo, ko finaa tawaa, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɓe roni, ko ɗum ɓe anndi, ko ɗum woowanoo ɗo, ko ɗo Nelaaɗo wonnoo. Kanko ƴetti ɗum ɗon ko hujja. Luttuɓe ɓen, ɓe hujjinoraa ɗum ɗon tentini si ari lunndoroygol hadis goɗɗo goo. Imam Malik woni ɗum so lunndike hadis hara ko hadisul ahad, o ene ko ɗum ɓuri jogaade doole. Maanaa ɗo, ɗum ɗo no jeyaa ko dallilori kanko Imam Malik wonde haray wi'ugol ko ɓeeɗi oora, ɗum na sarti few. Wa hujjatul jumhuri, hujja ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɓe hujjinori wonde ko ɓe hara ɗi ooray, qawlu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ko maaku Nelaaɗo ko maaki, wa fi sa'imatil ghanami, no e dammi oorooji ɗin, idha kanat 40, si ɗi yoni kolce 40, fa fiha shatun, hara no e majji ɗon dammu, itta ɗon dammu. Ila 20 wa mi'a, haa ɗi timma kadi 120 ko kun dammu ɗon. Si ɓeydoyke ɗon non, on tumaati wona dammi ɗiɗi. Fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, maa ko Nelaaɗo o maaki, wa fi sa'imatil ghanami, no e dammi oorayɗi ɗin, intaza'a minhu al-jumhuru dalila ishtirati as-sawmi fi zakati al-an'am fi al-ghanami bin nas. E jumhuur en, ɓurɓe ɗuuɗuɓe ɓe ɗoofi, maa ɓe pooɗi, maa ɓe wippiti, maa ɓe sorti e ngol konngol ɗo ka o maaki ɗon no e dammi oorayɗi ɗin. Ɓe pooɗi ɗon dalil shartingol oorugol ngol fii waɗɗagol zakka ka neemoraaɗi. Ka dammi, ɗum woni nas ghanam, wa fi sa'imatil ghanami, ɗon ko nas. Wa fil ibli wal baqari bil qiyasi alal ghanami. Gelooɗi ɗin e na'i ɗin, ɓe qiisi ɗum ɗon e hoore dammi ɗin. Yani ka dammi ɗo, Nelaaɗo maako o wi ghanam. Woni nas. O waɗi ƴi'al wonde ko, o wi ka dammi oorooji, ɗon aray zakka no waɗɗi. Ɓe wi jooni, kamɓe jumhuur, ɓe inni na'i e gelooɗi, kañum e dammi ko huunde wootere. Fow ko neemoraaɗi, fow faandaare ko Alla eltirani en ɗi, ko goɗɗum ko waɗɗetee ɗum, ko hirsetee ɗum ñaame, ko ɓiretee ɗum yare, ko dammi ɗin nafi kon, ko ɗum na'i ɗin nafi, ko ɗum gelooɗi ɗin nafi. Idan, fow no anndaa kadi ko yahay ɗum ooroya ka buruure ñaama arta. Hay si no woodi e mum ko ne'etee e nokku, kono ko ɗum ɗa ɓuri. Ɓe wi ɗo Nelaaɗo wonde o tuggay tun e huunde wootere fii yo taggo e ko nanndi ɗum ɗon kon fuu. Ɓe waɗi qiyas, ɓe watti na'i ɗin e gelooɗi ɗin, ɓe wattiri ɗum ɗon eɓɓindirgol qiisa ko inna ɗum ɗo e ɗum ɗo moodi seeɗa. Wiyete qiyas. Goltigol qiyas ko dalil ɓurɗo yaajude e dalilji ɗi. Wa qaalu, ɓe wi, inna fi mashaqqati al-alafi wa kulfatihi ma yaj'alu al-qayda bis-sawmi mu'tabara. Ɓe inni kamɓe jumhur ɗo, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen karmakooɓe, ɓe inni no e satteende wonde e addugol ñaameteeji gooƴi ɗin, al-alaf gooƴi, ko ko wiyata gooƴi, enen wi'en huɗo, ko daabeeji ɗi ñaamata kon, wa kulfati e yangi mum kin, ji mum. Jooni si tawii a faggike daabeeji, ɗa waɗi nokku nguutu, ɗa howi, ɗa acci ɗon. Jooni kan woni yaade addanoya ɗi ko ɗi ñaama ɗon. Kin yangi ko wonɗa e yangaade, addoya ñaametee on, ɗum ɗo no waɗa hara ɓuri zakka fawaaki. Si tawii calculaama jooni ko ittanɗa zakka ɗon kon, e fere ko wonɗa e waɗde kon fii addangol ɗi ko ɗi ñaama, tawa e fere ko wonɗa e waɗde kon no yangi ma kin no ɓuri ɗum. Ko ɗum waɗi ɓe inni jooni, haray ɗi wongol haray ko ɗi ooray, tawa ko oorooji ɗin tun, ko ɗin ɗon zakka waɗɗoto, o wi ɗum haqqille no jaɓi ɗum no waawi taskeede. Ɓay jooni yimɓe ɗiɗo, oɗa no jogii kolce 80 dammi. Ɗi fof ko nokku ngootu ɗi woni, ko kanko addanta ɗi ko ɗi ñaama. Oɗa no mari kolce 80. Kanko kon si woni e 10 heures, o falta ɗi ɗiya. Ɗiya ka buruure ɗi ñaamoya, haa ɗi haara, kikiiɗe ɗi arta. Ɗi naata o fala. O alaa dépense fus, o alaa yangi hay huunde. Oɗa noon ko yaw o ƴetta oto makko, o jinda, o yaha o, imma o sooda geeɗe ɗen, ma o yaha o fertoyo geeɗe ɗen ka buruure, o adda. O jokkira noon fayda lebbi 8, hitaande. Haray o ñaami ɗon ɓuri coggu dammol. Jooni, oɗa kam alaa waɗde fere hay huunde. Idan on ɗon wi'egol yo zakka waɗɗo ka dammi makko. Ɓay kanko o alaa waɗde fere, o alaa yangaade hay fus. Ɓe wi ɗum haqqille no jaɓi. Oɗa wi e moodi, ɓay hiɗa jokki e yangaade, non non terto. A miskin ɓe ngarɗo ɗo fadaade hay huunde. Kono ko mafhumul mukhalafa de. Mafhumul mukhalafa ko dalil e dalilji lo'uɗi ɗi moƴƴi. Dalil jaaɗe e ɓurɗi lo'ude ni. Ko waɗi no ara mafhumul mukhalafa on hara nokkel go gollata few. Han? Tayyib. O wi findingol ɗimmol ngol, thaniyan, la zakata fil awqasi Min kullil an'ami. O wi zakka alaa e waqsuuji ɗin e mummunteeji ɗin fow. Honno ni waqs, awqas, jam'u waqs. O wi wal waqsu, ko wiyetee waqsu kon, ɗum woni bonus on, huwa ma bayna al faridatayni, ko woni hakkunde farillaaji ɗin ɗiɗi. Falladhi yamliku 40 shatan, on mo no jeyi, mo no mari dammi 40, tajibu alayhi shatun, haray no waɗɗi e makko ittugol dammu ngootu. Ila an tabluga 120, haa ɗi timma 120. Fa iza zadat wahidatan, si ɗi ɓeydike ɗon gootum pet e hoore 120 on, wajaba alayhi fiha shatani, haray waɗɗike e makko e ɗin dammi ɗon dammi ɗiɗi. Fal adadu bayna al 40 wal 120, adad wonɗo hakkunde ɓurde 40 on haa 120 on, hakkunde ɗon ko woni hakkunde ɗon kon, ɗum ko 80. Yusamma waqsan, ɗum ɗon no wi'e waqs. Yani ko ɗuyti. Wala zakata fihi, zakka fawaaki ɗum. Wa hakadha fi awqasil ibili wal baqari, ko noon ka waqsuuji gelooɗi ɗin e na'i ɗin. E wi gelooɗi ɗin jooni, ɗi 25. Ɗon haa 35. Ko jeelu woni ɗon waqsu ɗon? Ani 15 fof no ɗon. Ɗin ɗon 15, zakka fawaaki ɗi. Ko waɗi? Mo 25 ko ittata kon, ko ɗum mo 35 ittata. Andi ɗiɗa kontaaka, ɗum ɗon mana compteur o markaali. Ɗum woni waqsu. Ka na'i, mo kolce 30, e mo kolce 39, ɗin jeenayji ɗon ko waqsu. Ɗin ɗon zakka ittataake. Ko waɗi mo 30 ko ittata kon, ko ɗum mo 39 ittata. Ɗon ɗo, e faame, waqsu on, haray zakka fawaaki. Ɗum non ko Allah okki, ko bonus mo Allah okki. Wa hakadha fi awqasil al ibli wal baqari. Wa dhalika li anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, waɗi non sabu Nelaaɗo Allah on, lamma dhakara fara'id al an'am, saanga o janti farillaaji ɗin ka neemoraaɗi, ko farli kon, ko waɗɗi kon, kana yaqul, o laatino ko himo maaka, idha balagat kadha fa fiha kadha. Si ɗi hewti wa ɗum ɗo, haray ko ɗum ɗo ɗi ittante. O diway, o yaha, o wi'a, awa ɗum ɗo. Si ɗi hewti non ɗo, haray ko ɗum ɗon. Ɗon kadi haa ɗi hewtoya ɗum ɗo. Si ɗi hewtoyi ɗon, ko ɗum ɗon, ɗum kadi haray ko ɗum ɗo ɗi ittante. Ɗon kadi haa ɗi hewtoya ɗo. Ko non o yaari. O waɗi tranche ji, tranche ji, tranche ji. O wi, fa ulima, anndaama, annal adada, wonde limoore, baynal faridatayni, hakkunde farillaaji ɗin ɗiɗi, la zakata fi, zakka waɗɗaaki. Ɗum ɗo, ko ka mummunteeji tun woodi. Ko lutti kon, waqsu alaa, bonus alaa few. Ka mbuuɗi, bonus alaa. Jooni si tawi inne mbuuɗi ɗin ko fuɗɗoto fewndo ɗo nini, zakka on ko 42 millions 500. Ko ɗon zakka fuɗɗo won nisaabu, ko mi landi kon e ɗe balɗe ɗo. Sa heɓi 42 millions 500 mille, ko ɗo fuɗɗoto ma waɗɗaade. Si 1000 francs gooto ɓeydike ɗon, o ittante. Ɗon alaa wi'ugol, awa ɗon kadi haa heɓa 50 millions, ɗum alaa ton. Ɗon haa alaa, ko ɓeydi ɗon wo, ko ɗum fa bi hisaabihi. Kono kadi ka gabbe, ko fuɗɗoto ko wuskuure nden 5. Ɗon ko 750 kilos. Sa heɓi 750 kilos, waɗɗike ma ittugol. Si kilo gooto ɓeydike ɗon, on kadi ittante. Tayib. O wi, findinande tammere nden, o wi, "Yudammu fi zakati ad-da'nu ila al-ma'izi, li annahuma jinsun wahidun." O wi no hiɓɓindire, tappindire, bakindire, kontide, ka ittugol zakka, baali ɗin e be'i ɗin. O wi sabu ko ɗi noone gooto, hay si naɗi neene gooto. Jinsun wahid. Maana yamari baali kolce 20, be'i kolce 20, no waɗɗi ma ittugol zakka. Wa kadha, ko non kadi, aljawamisu ila albaqar. Ko non kadi na'i ɗi ƴuugeeje ɗin e nakkoy tosokoy koy, ɗum kadi hiɓɓindirte. Jawamis ko na'i kulle, on anndi no woodi goɗɗi na'i goo no iwra ɗo tele Maali. Yani ngaari wootiri no fota wano ga'oy men ɗo ɗiɗoy ma tatoy. Mari ƴuugeere ga, enen koye men koye alaa ɗen ƴuugeeje. Maana ɗiɗo kadi hiɓɓindirte ko gootum. Ɓay fof ko na'i wi'a, fof ko nagge. O wi, "Wal ibilu al irabu." Ɗiɗo gelooɗi, ɗum ko gelooɗi Arabe ɓen, no watte ilal bukhti, faade e gelooɗi ɓe ɗo ko gelooɗi iwooji e leyɗe bilad ma wara an nahar. E wano Khurasan, wano Armenia, Azerbaijan, wano Bukhara, ɓen ton hiɓe joginoo kamɓe gelooɗi, hiɗi mari ƴuugeeje ɗiɗi. Gelooɗi Arabe ɓen no fanɗi, ƴuugere wootere. Ɗi to ko kulle, njane. O wiɗu no kadi, ɓay fof wi'ama ko gelooɗi, ibil. Ɗi hiɓɓindirte. Si a mari ɗiɗa kolce joyi, a mari ɗiɗa kolce joyi, woni 10, a ittanay dammi ɗiɗi. O wi, fi honɗum? Li shumuli lafdil jinsi laha. Sabu moftugol konngol leñol ngol wonande ɗi ɗino. Konngol leñol sinama na'i. Fi kala ɗi to no njanɗi haa ɗi to no fanɗi, kono fof wi'ama ko na'i. Amma ka dammi ɗo, taban ka na'i e ka gelooɗi ɗon, ɗon no fottana. Kono ka na'i, ɗa ko be'i, ɗa ko baali. Innde nde wonaali wootere. Sina wi'ama dammi. Ka konngol dammi, ɗum ɗon konngol ngol no mofti, ɗiɗi ɗi non. Sinama dammi, kaari no mari dammi. No waawa ndera ko baali, no waawa ndera ko be'i. Kono no woodi woɓɓe goo ɓe jaɓaali, ɓe inni jinsu o no serti few. Baali e be'i wonaa jinsu gooto. Kono ko yaari ɗo ko jumhuuru, ko non yaari, ko wonde baali ɗin e be'i ɗin ko jinsu gooto, wano woniri non, ɗi na'i to e ɗiɗa na'i no serti few, ko woni fof ko na'i, kono njanɗugol ngol no ɓurdi moƴƴi non. O wi, ɓay konngol ngol no mofti ɗi fof, fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ka maako laɗo ka o maaki, "Wa fi sa'imatil ghanami idha kanat 40 fa fiha shatun." Ka laɗo maaki, no e dammi oroji ɗin, dammi. Si ɗi yoni kolce 40, haray no ɗon dammol. Ɗo no si ema dammi, haray be'i no ton, baali no ton. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, "Fi kulli khamsi zawdin, fi kulli khamsi zawdin shatun." Kala gelooɗi jowi, o wi gelooɗi, zawd, ko ngelooba. Ɗo mba ƴuugeeje ɗiɗi, ko ngelooba. Mba ƴuugeere wootere, ko ngelooba. Konngol ngol no mofti ɗi kanji ɗi ɗi non, idan ɗin ɗo ɗi hiɓɓindirte. So wonti no mari ɗiɗo hasaba kaari, ɗiɗo hasaba kaari, o pirna wassay ko noone gooto. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, "Fi kulli 30 min al baqari tabi'un." O maaki kala 30, immorde e na'i, ga'un jokkitay kun neene muɗum ittante. O wi bagar, na'i. Ɗiɗo jawamis ko bagar wi'ete. Ko e koye nakkoy to sokoy ko bagar wi'ete. E findinande nayaɓere nden. Al khalitani idha kana kullum minhuma yamliku nisaban wattahada ra'ihima wa mar'ahuma wa marahuhuma wa mabituhuma tu'khadhu zakatu anhuma mujtami'ina. O wi, al khalitani, jillondirɓe ɗiɗo, jillindirɓe daabeeji mum. Ɓe waɗi daabeeji maɓɓe ɗi nokku ngootu. Idha kana kullu minhuma yamliku nisaban, si tawi gooto maɓɓe kala no ko mari kon no yoni, ko ittante zakka. Ɗa mari kolce 40 dammi. Lam mari kolce 40. Hiɗen waɗi nokku ngootu. O wi wattahada, tawi wooti ɗi woni gootum. Ra'ihima, aynoowo maɓɓe on, ko ngaynaako gooto marɗen. En ƴetti gooto ko aynana en dammi men ɗin. Ɗi woni nokku gootum. O wi, "Wa mar'ahuma," e aynirde majji kadi yaata ɗi ooroya ɗon ko nokku gootum. "Wa marahuhuma," e kadi artata kadi ɗi wofa ɗon. "Wa mabituhuma," e waalirde majji on, bi maana dingira majji on. E kadi wofata ɗon, ɗi ara ɗi fof, ɗi fowto, kadi oorata ɗon, kadi yarata ɗon. Aynoowo on, ɗum ɗo fof ko huunde wootere. Maana si fayda mo ari, sendindirta hakkunde ko dammi honɗi woni dammi an ɗin, ko dammi honɗi woni dammi ma ɗin. Si tawi ko ni wa'uɗen, ka daabeeji meɗen, o wi, "Tu'khadhu zakatu anhuma," zakka ƴettante ɓen ɗon ɗiɗo, mujtami'ina, ko ɓe mooɓindirɓe, wa sayi ko gooto jeyi. "Summa huma yataraddani bisawiyati," refti kamɓe ruttondiray noon, ɓe yiltindiray hara no fota. "Fa idha kana li ahadihima," mathalan, si tawi goɗɗo e maɓɓe no mari, e piide misal, "40 shatan," dammi kolce 40, "wa lil akhari 80," tawa goɗɗo e maɓɓe oya ɗimmo no mari kañum kolce 80. "Wa akhadha sa'i shatan min shiyahi sahibil 40." Arɗo ƴantugol, as-sa'i en jantinoke ko ƴantowo zakka on, mo lanɗo on immini on, lanɗo julɓe ɓen, mo immini on yo yaw ƴantoya zakkaji ɗin adda ɗi. Si oɗo ari o ƴetti dammol, immorde e dammi, marɗo kolce 40 on, "radda sahibu 80 thuluthai shatin." Jonnitaymo jon kolce 80 ɗen, tataɓe ɗiɗi dammol. Rutta ɗum ala sahibil 40 e hoore marɗo kolce 40 on. Joni, ko mana ko, joni ko pecce tati ɓe feccata dammol kol. Ɓay oɗan mari kolce 40, oɗan mari kolce 80. Oɗan mari double ko oɗan mari ko. Joni noon ko dammol gotol waɗɗiɓe ɗon. Ɓay ko konti joni wasi ko goto jeyi. Ɓay ɗi lintaɗe ɗa fop ko fof hiɓe kafi ɗi. Ƴettete wasi tawi ko dammi goto. Si aro on o ari, o wi ko kolce jelu marɗon ɗo, onon ɗo, ko onon kafi ɗo dingira on, hi. Ko kolce 120. Donc, gasi ɗo ko dammol goto, ƴetti dammu. Allah hawdini mo e dammi mo kolce 40 on. O ƴetti ɗon. So yahi, o ɓe ara, yetara dani ko ara, hi, joni noon ko honno wonna e gerdude. Dammol kol, joni ko ɓe waɗugol qima, kol dammol ɗo ko wano jelu, prix makkol on. Kol ko 900 000. Tayib, 900 000 divisé par trois. Haray ko 300 000. 300 000 on, mo kolce 40 on ƴetta, itta 300 000, konti joni 300 000. Oɗa mo kolce 80 on, 300 000 laawi ɗiɗi, woni 600 000. Joni ɓay ko e dammi oɗa ƴetta, oɗa rambusa mo ɗon 600 000. Si ko e dammum kun ko e dammi oɗa ɗi mo kol 80 on ƴettano, oɗa rambusa mo 300 000. Ko wano non. Ko wano non, kono ni e tara dani. Ɓe rambusidiray hakkunde maɓɓe. O wi ɗo bissawiya. Fotugol ngol, bi maana naayo ɓe fotu ko ɓe rambusata kon, ko haqqe ko ɓe haani ittugol kon hara no fota. Ɓay ɗo joni naayo ɓe wi awa, ɓay en kafu ɗo joni feccen e hakkunde. Joni 900 000 on, sende mo e hakkunde en 450 000, rambusa en 450 000, wiyen, awa, bissawiya, en alma koyo fotu. Fotugol ngol ko fotugol ko haani ittugol kon. Ka fotugol ko haani ittugol kon, mo kolce 40 ɗen, ko tataɓal ittata. Mo kolce 80 ɗen, tataɓe ɗiɗi. Tayib. O wi, "Haadha," ɗum ɗo, "wala yajuzu al-jam'u bayna al-ghanamayni al-mutafarriqayni huruban min az-zakati." Dagaaki non, mooɓindirgol dammi ɗiɗi seeduɗi, wuro dammi, gure ɗiɗi dammi seeduɗi, hari an dammi ma ɗi no to, hiɗi on to, hiɗi Dibirika. Min dammi an ɗi no Forekariya. Nanen non joni awa ƴanto on, o ɓattike. Innen soggo adda ka bakkindire ɗi ɗo. So ari on tumati o ƴetti ɗo dammu gotu, on tumati régler hakkunde meɗen mo bena ɗo. Ɓay so tawoyima ton a itta e dammol, so ari o tawi la ngam itta e dammol. Fii dogugol on zakka ɗon, mooɓidetaake ɗo, wala yujma'u bayna mutafarriqin, wala yufarraqu bayna mujtami'in khashyata as-sadaqa. Ɗum ɗo hare dagaaki few. Jooni non, Nelaaɗo maakani en ɗo wonde mooɓindirnooɓe wota lancu, tawde lancugol ngol ɗuytanay ɓe fere. Lancunooɓe ɓen wota mooɓu, tawde mooɓugol ngol ɗuytanay ɓe fere. Ɗum ɗo kamɓe hiɓe haɗa ɗum. Arɗo ƴantugol on, kanko kadi wota o lancu ko mooɓinoo, tawde haray ko ɗon o ittinta ɓe buy. Ma o mooɓa ko lancinoo, tawde ko ɗon o ittinta ɓe buy. Ɓe fof hiɓe haɗa. Jooni so ari o tawi ɗo jooni, oɗa no mari kolce 40, o no mari kolce 40, o no mari kolce 40. Ɓe fof ɓe waɗi ɗi nokku ngootu. Daganaaki mo ka o inna, "He, an ɗi maa ɗi naɓuɗi to, kontu, ƴettu ɗi naɓaa ɗi to. An kadi naɓu ko maa kon to, oɗo kadi o addir ga. Parce que mo be mon ko jeyi kon ko feere mi ittinta ɗum." An ɗo jooni o ittina ɓe kolce tati. Ɗo lanmaaki wota on tigi lancu ko mooɓino. Ɗo, kanko on himo haɗa ɗum, ko yo ar o ƴetta ɗon dammu ngootu. Jooni ko ɓe tato, mo ɓe no jogii kolce 40, ɗo at-taraddi bis-sawiya, ko dammol ko ɓe waɗugol pecce tati, mo ɓe ƴitta peccu. Si tawi ko 900 000 kun hawri, idan mo ɓe, si tawi ko ittama e dammol, e dammu kun ittama e dammi goɗɗo e maɓɓe, on ittanaaɗo ɗon kanko, mo ɓe, ɓe ya remboursa mo 300 000, 300 000. Jooni noon, sellata kadi jooni, ɓe tato, oɗa no mari kolce 40, oɗa no mari 40, oɗa no mari 40, kono mo ɓe maɓɓe no feere nun. Ɓe annda wonde ƴanto on no arde tun, ɓe mooɓindira, adde ga, mooɓindiren ɗo, regilen ɗo, on tuma si ɓe yehi, tumati en, on tuma mo ɓe natta ka wonno ɗon. Ɓe piitindira ɗon, o ara en, "Ah, men fof menen ɗo, ko men siɓɓe ɗo, men, ko men baaba gooto. Menen ko dammi amen ni, ko ɗum ɗo ko fof ko menen kafi." Yo, ii, a wadde dammu gootu, adda, ɓe muutoyke, awa, nattu, naɓuto. Dagaaki. Ara e wonde mooɓindirgol ngol nafa, wonde lancugol ngol nafa. Si tawi jooni, min lan jogii dammi 120. An hiɗa mari 100. Anndi ɗo mo bee meɗen, si mo bee men itti feere, o wi'i men ko dammol gootol. Si en piitindiri haray ko jelu woni, na 220, no faɗɗi en dammi tati haray. Ɗo, si tawi hiɗen piitindirno, kono ko ngootu ndi woni, sellata ka senden ndi. Puisque sen sendi ɗi, ko dammol gootol ittata, mi itta dammol gootol. Kono si tawi ɗi mottondiri ɗon, si ari haray ko dammi tati ittete, maanaam mo ɓen itta e dammol e feccere. Ɗo sendindirtaake hakkunde mooɓanooɗi fii yo ɗuyto, ko noon kadi mooɓataake hakkunde seedunooɗi fii yo ɗuyto. O wi, "Wala tafriqatul mujtami'ayni." Ko noon kadhalik, o wi, sellata kadi sendindigol hakkunde mooɓindiranooɗi, wano noon no wirɗen ɗo ni, 120, oɗa no jogii 100, hiɓe mooɓindirnooɗi, si ɓe mooɓindiri ɗon, ɓe itta e kolce tati, jooni ɓe lancu mo, ɓe itta e holsere wootere. Lima jaa fi kitabi Abi Bakr ni Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Sabu ari, ko ari kon e leeter ma deftere nde Abu Bakr Siddiq winduno. Kono ka haqiqa wona Abu Bakr windi nde. Kono ko kanko saakiti. Ko Nelaaɗo winduno, o winduno Magadiru Sadaqat. O windi haa o gayni, gollitira fewndo makko, mara. Abubakar ɓaawo o lontike, o ƴetti ɗum noon jooni ɓay kanko, jooni leydi ndin udditaama nokkeeli bus, o immini gouverneur ɓe nokkeeli ka woɗɗiti. Jooni noon o copie o e ndin ɗon, ko Nelaaɗo winduno, o naɓana ɓe o woni e imminde ɓen fii ƴantugo zakkaaji ɗin. O naɓi Yaman, o naɓi Sham, o naɓi Iraq. Awa, ko lolliri non wonde ko kitaabu Abi Bakri, kono aslan wonaa kitaabu makko. Wonde na sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, "Wala yujma'u bayna mutafarriqin." Mooɓindirtaake hakkunde ko lancinooɗi. "Wala yufarraqu bayna mujtami'in." Lancataake kadi hakkunde mooɓondirnooɗi. "Khashyata sadaqati", sabu hulgol zakka on fii wota ta ɗum ɗuuɗu. Tawa ko si tawi lancaama, ko lancitino kon si mooɓaama, ko ɗon ɗuytoto zakka on, maa ko mooɓino kon si lancaama, ko ɗon ɗuytoto. "Wa ma kana min khalitayni", ko woni kon hakkunde jillindirɓe ɗiɗo, "fa innahuma yataraja'ani aw yataraddani", kamɓe ɗiɗi ɓe ruttondiray, ɓe rambusindiray baynahuma hakkunde maɓɓe bisawiyati hara no fota ka haqqe. Jowaɓun ɗum ka findingol, findinal nde, andi o addani en go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi. Findinande jowaɓere nden, "La tuqbalu fi zakati sakhlatun." Taban ɗo kam moɓindirgol ɗo, o andi kanko o wi'i to ko tawi hara mo be maɓɓe no mari nisab. Si tawi non joni en piitindiri ɗi, ɗi ma ɗin timmata ko ittane zakka, ɗi an ɗin timmata ko ittane zakka. En piitindiri nokku ngotu, yalli hara e zakka no fawi en. Joni a mari kolce 15. Ma a mari kolce 20, a mari kolce 20. Ɗiɗo mo be men feere, yonali nisabu nayi. Kolce 24, min kolce 24. Nisabu timmali. Piitindire no waɗi nokku ngotu. Tawa ko dingira gooto, ngaynaako gooto, tuppal gootal, ornde wootere, yarnde wootere. Haray timmi kolce 40. Yalli haray zakka no waɗɗi en. Jumhur en wi waɗɗaaki. Abu Hanifa, Malik, Ahmad. Imamu Shafi wi no waɗɗi. O wi si tawi en kafi ɗiɗo fof, haray wa'i was tawi ko gooto jeyi. Kono ko jumhur wi kon, la Allah ko ɗum ɓuri hawrondirde e dalilji ɗin. Manam no ara joni woɓɓe hara ɓeygu makko no mari kolce 10. Kanko mari kolce 10. O mari ɓiɗɗo, on no mari kolce 10. Mo mari kadi ɓeygu goɗɗo go, on no mari kolce 5. So piitindirama ni kolce 35. Tawa noon ko nokku ngotu ngo wiyata ko nayi modi kaari ɗin ni, ko nayi alaji kaari en ni. Ɓe sendira ko wondi wondi ɓeygu makko ɗin, ko wondi wondi ɓiɗɗo makko on, ko wondi o sendira. Sendiraka kamɓe tun, kamɓe noon hiɓe andi. Ɗo si ko Imamu Shafi'i, madhab makko on ƴettuɗen, haray no waɗɗi ɓe ittugol ga'um. Sen ƴetti konngol jumhur, ɓay mo be ko jeyam mum feere, haray waɗɗaki ɓe, la Allah ko ɗum ɗon ɓuri hawrondirde. O wino, "La tuqbalu fi zakati sakhlatul ghanami." Ƴettatake ka zakka, zakka on yaltintake, hara ko yaltina ko sakhla, ko fanɗu kun, ani cikuli hum fanɗu kun. Ani as-saghiratu, ani be'oy fanɗu koy, ma baaloy fanɗu koy, koy bobotiyoy koy, ɗum ittatake zakka dey. Kontete non, ka kontugol rima kun hande kontete. Kono na kun ɗon yaltinte. Walal ajajilu, wona ga'oy koy kadi fil bagari kanay. Ga'on kun lebbi 3, kun lebbi 5, lebbi 6, lebbi 10, ittatake dey. Walal fuslanu fil ibili, wona ga'oy koy kadi ka gelooɗi. Toto koy koy ko tawata hewtaali itteede, ɗum kadi ittetake dey. Si ɗum ɗon ittama, haray miskin ɓen toñama. O wi, "Walakinnaha tuhsabu ala ashabiha," kono ɗin ɗon fof ko wi'a koye ɗo fof koye kontante, kontete e hoore jeyɗo on. Jeyete kalimeteɗi, kono na ittete ɗum ɗum. Li gawli Umar radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Sayyidina Umar o maaki, o maakan li amilihi, gollowo makko on, mo immino on, o wi, "Udda alayhimu sakhlata wala ta'khudhha." Limu e hoore maɓɓe, e be'un kun, ciikuli hun, toso kun kun, kono ta ƴettu kun dey, ƴetta kun ɗon zakka. Taban, ƴettataake kadi ɓurɗi moƴƴude ɗi, ɓurɗi ɗin. Yani ngaari ndin no gasa o addoya ɗum yeeso. Wala sadisan, jeega ɓun ɗum, "La tu'khadhu fi zakati harimatun." Ƴettataake ka zakka nayehol. Nawyi, ronki, kof, ƴettataake. Wala ma'ibatun, wona wondugol e ayibe. Ayban tawa ayibe on, yunqisu qimataha, ta ɗuytay valeur magge, ɗuytay coggu ngu. Tawa, yani, ayibe on no feeñi moƴƴi, ma no nawni ha, ma no jogi do ella. Li qawli Abi Bakr radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Abu Bakr o maaki, yo Allah weltano mo. Allahu akbar. Abu Bakr o maaki, "Wala tu'khadhu fi sadaqati harimatun," ƴettataake ka zakka, e nayehol, "wala dhatu awarin," wona ɗokkol, "wala taysun," wona huba deppo. Ɗum woni ga'oy gokki fanɗu koy haa feƴƴiti koy. Ɗum ɗo fof ƴettataake. "Kama la tu'khadhu kara'imul amwali." Wano woniri noon kadi ƴettataake ko teddi kon e jawle ɗen, jawle jogiiɗe valeur tigi tigiije ɗen. "Kal makhidi," wano, makhid ko, yani, ɓeykol, makhid, yani, ko duykol, wayyal hamil, ɗum woni duykol, ƴettataake, yani, ara tawa duynge, wiya ko nge ɗo, o woye, no ƴettaake, no aray joomum wullay. O wi, "Makhid tuqaribul wilada," tawa ɓattike ka jibinta. "Wa kal fahli," wano ngaari ndin kadi, ngaari dingira on. Ndin kadi, kalaldi ndin, ndin ɗon kadi ƴettataake. "Wa shati tusammanu lil akli." Ko noon kadi wano dammol, hara kol ne'ede fayne fii ñaamugol. Jooni, ko wani ko ngaari baali ne'aandi, woni fii yo fay, o on tigi hirsa o ñaama. Ko noon, ɗon noon wona ngaynaako. "Wa rubba," e wonkol e ne'ude, yani allati turabbi waladaha, wonkol e ne'ude ɓiɗɗo mum, wonkol e muyninde. Yani wonge e muyninde, ma womba e muyninde, ɗum noon kadi ƴettataake. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako naɗo ka o maaki li Mu'adhin, o maakani Mu'adh ibn Jabal, "Iyyaka wa kara'ima amwalihim," mi rentiniima noon ko teddi kon e jawle maɓɓe ɗen. Jawle maɓɓe tedduɗe ɗen, ɗum noon wota memu dey. Sabu na si on tigi ƴetti ka gite, on tigi ɗe yanayno ɗon. Yani kalaldi molanani ndin, ma, yani rimare ngen, ma duynge ngen, ma ɓeynge ngen, he, o yeggitantama en. O ari ɗo ko ɗon jikke an, ka jikke ɗen wonno ɗon, o huɗay kisan. Wali nahyi Umara, e sabu haɗugol Umar ngo radiyallahu anhu, al musaddiqa, ittowo, yani ƴantowo zakka on, musaddiq, awil musdiq, ko yahowo ƴanta on. Sayyidina Umar wi no yahowo ƴanta zakka on, o wi, "Ya'khudhul akulata," o ani, wali nahyi Umara radiyallahu anhu, al musaddiqa bi akhdhi, na ya'khudh, bi akhdhi al ukulati war rubbi wal makhidi. Ɗum ɗo, ko ɗo ɓurno fewde. Wa fahalil ghanam. Sayyidina Umar o haɗi yaho ƴantugol zakka on, ƴettugol ñammintekol, al akula. Ñammintekol fi yo fay ñaame. War rubba e wonkol e ne'ude ɓiɗɗo mum, wal makhid e duykol, wa fahalil ghanami e ngaari, e dammi ɗi, mana sikuliri, yani jon galle ɗen. Jon galle ɗen, kalaldi ɗin, jon galle ɗen woni ko ka gelooɗi, woni ka na'i, woni ko ka dammi, yani mawɗo wuro on, jon galle on, ɗum ɗon na ɗum ɗon ƴettete. Sonti ƴetti ɗum ɗon, haray kanko e ngaynaako ɓe haɓi, ɗen andi ngaynaako haa ka yiɗi jawdi ɗon. Sikki tun e nder ɗo noon. Darɗen ɗo, ɓa heyɗon kadi kuranji ɗi yehi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en gol ɓen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɗum habbe to ha mi landiti no woodi ɗo seeɗa tan. Ɗum ko goɗɗo waɗi accident, o tappi sonna. Nayeeɓe. Tappi ndiyam. Tappi ɓe tun feƴƴi. Tappi ɓe tun o feƴƴi. Tawi oto ko rewti e hoore maɓɓe. Kono noon ɓe ƴettaa, ɓe naɓaa ka laptaani, hewtooɓe ko ka laptaani ɓe feƴƴi. Ko honno o tappirnoo ɓe, kanko attiɗo ɓe tappude on? Ko moto ka, ko oto? Oto. Kanko o daraaki. Tawi oɗa hewti, rewti e maɓɓe. Hewti ka laptaani, ɓe feƴƴi jooni noon. Ko honno haray, honto no ɓe wari maanaa, ko honno waɗi haray oo ɗoo dari noon ɓe yiita, wonde kanko e ɓeyngu men ɓe yiite, ɓeyngu men yiyaaka. Eyi, lanndi ɗo ɓenni o ko goɗɗo waɗi accident, tappi yummiraaɓe nayeeɓe, ɓe townuɓe duuɓi moƴƴi, o tappi ɓe, ɓe yani, o feƴƴi, o daraaki. Tawi goɗɗo goo engagé ke, on ari rewti hoore maɓɓe. Ɓe ƴetta, ɓe naɓa ka laptaane, ɓe hewtoy tun, ɓe faati. Haray ko honɗum, ko hombo e maɓɓe ɗon wari yummiraaɓe ɓen? Tappuɗo ɓe arano on. On ɗon, ko on ɗon konta woni tigi tigi woni warɗo o. Tawi tappande nde na, o forotaaɓe tun, ko tappuɓe tappande, ko kanko wari ɓe, puisque si o tappaano ɓe, ɓe yani, oɗa rewtaano e hoore maɓɓe. Jooni noon, oo ɗoo rewtuɗo e maɓɓe, mi maanaa oo ɗoo ko fayda ko tahsilul hasil, ko ko waɗi o watti, ko ko lanni waɗde o waɗi. Haray kaffaara on e diya on fof ko e hoore oya fawi. Attiiɗo waɗde on, si en ƴetti ñaawoore nde wonde ko on ɗon. Fii kala ɓe innay, yunsabul hadis ila aqrabi awqatihi. Ka qawaidul fiqhiyya ɓe inna yunsabu al hadis ila aqrabi awqatihi. Huunde si waɗi, tawi ko e zamanuuji ɗiɗi nde waɗi, ko zamanu ɓurɗo ɓattaade on, ko ɗum ɗon ƴettata. Ɓe inna jooni, ɓe waɗa e misal on, si goɗɗo piyiino sonnaajo sowiiɗo, bon wona ɗon wano balɗe tati, goɗɗo kadi ara piya mo. Tun o jibina ko hewtaali. Haray ko sakkitiiɗo on, ko on ɗon wi'etee ko kanko bonni, piyi mo haa reedu ndu yani. Ko kanko yoɓata diya on, ghurra on. Kono ɗoo, waɗɗo aranun ɗum, ko ɗum ɗon woni sabu. No gasa, ɗum ɗon tun gaynayno ko wara yummiraaɓe ɓen. Waɗi ko mi faami kon fewndo ɗo, haray ko on ɗon conséquence on ko on ɗon jokki. Naam. Ko feƴƴini, tawi o mari ɓeyngu. Kono fewndo ɓe wuuridi, tawi mawɓe jiwo on tortike mo. Ɓe naadi mo edda. Jooni noon, o wootiri ka maɓɓe, o woni ɗon noon edda on lanni. Gorko on noon feƴƴini. Ɓaawo edda on lannugol? Ɓaawo edda on lannugol. Woodi on ni kañum heddino to moodi mum. Ɗon noon no lanndondira toon ko tawi. Konte ɗe won noon gorko on innaano kañum jonniti. Ɗon no wuurni. Ko ɓeya tun naatunoo mo. Homɓe, mawɓe? Mawɓe makko. Yo, mi heɓɓiti. E ɗo ko goɗɗo, sonnaajo mum woni ɓe feppaali, sonnaajo on yaari ka mawɓe mum, ɓe woniroy toon. Gorko on wi'aali accitii mawɓe, sonnaajo on inni kañum joɗɗinii mo edda. Woni haa kamɓe on, selon kamɓe no ɓe joɗɗiniri mo edda non, edda on timmi. Ɓaawo edda on timmi won ɗon seeɗa, gorko on maayi. Kono gorko on kañum wi'aano jonniti. Jooni non ɓe yeddondiri, o sonnaajo o eddinoto, sonnaajo wi kañum eddinoto ko moodi mum. Woɓɓe ni o, ɓay hari a jaɓitaama, a joɗɗinaama edda haa edda timmi, lanni. Ɗo ko anndeten tawo, si tawi gorko accitii ɓeyngu mum, tawa naa fewndo o nawnaare mbaru, o accitii ɓeyngu makko, ɓeyngu makko eddinike, edda timmi, si o maayi kanko gorko on, on non debbo eddinataako mo, o ronataa mo kadi. So accitii mo, accitande aranere maa ɗimmere, ka debbo on eddinii ɗon, Gorko on maayi. Debbo on iway e eddinagol edda accitegol, o hoota heynagol. O heynoto mo lebbi 4 e balɗe 10, o ronay kadi. Si ko debbo on kadi maayi e nder edda on, madama ko accitande arnere ma ɗimmere, gorko on no waawi artirde mo. Si debbo o maayi ɗon, gorko o makko on ronay mo. Waɗi lannaali taƴude hakkunde maɓɓe. Kono o ka ɗo, ɗo, si tawi ko goonga, gorko on accitano, ko mawɓe je on tun wi joɗɗini edda, haray dewgal ngal hari ngal bonaali. On non edda wona edda mo sharia on konti. Wa alayhi haray debbo on o heynoto, o ronay kadi. Naam. Ko o jonniti sonnaajo mum ɓe haɓi, o inni o jonniti mo. O ƴetti haɓɓere goo, o natti, o jonniti mo ɓe. O no yumma makko ardo e ɓaawo to mum, wi ɗum waɗata. Kaw makko noddi mo fii yo ɓe yewtu fii ɗum, kanko gorko on no yahata, ɓe alaa yewtere fii ɗum. Mawɓe gorko on kadi nodditi mo, no yahata, ɓe alaa yewtere fii ɗum. O woli ko o woli kon. Jooni noon ɓe fof ɓe yani e makko fii yo artir oya. Wo yarli ɗo haray no sellana mo ko artira mo ka. Edda timmi ka timmaali? Eyi, ɗo ko gorko fay e ɓeyngu muɗum ɓe haɓi. Gorko on jonniti, haɓɓi haɓɓere goro naɓi ka esra mum, inni mi jonniti on. Arti. Yumma makko inni ɗum gasata, ɓay yumma makko andi ɗum, ɓe ari ɓe inni mo ɗum gasata, menen men jaɓali. Kaw makko noddi mo fii yo ɓe yewtu, o wi, o jaɓali yaade kanko e kaw makko ɓe yiida koy. Kono mawɓe makko ɓen, kanko gorko ɓe fof ɓe dowike hoore makko, o kamɓe ɓe jaɓa ɗum. Ko be o artira jiwo. Awa jooni noon ko honno o watta? Kono ɓe wolnaali en ɗo si tawi edda timmi. Andi ɗo ɓorde ka o wiino ɗon o acciti, woni o naɓi haɓɓere goro, woni o naɓaali, debbo o naati edda. Si tawi ɓeeɗo ko ɓe wowloyi ɗum ɗo, ɓe ñoƴƴoyi mo ton, ɓaawo edda jiwo on timmi, ɗo o wawata mo artirde ni tun. Si tawi ko accitande arnere ma ɗimmere yonaali tati, haray ɓe wawi humutugol dewgal laawol kesal, kono ko yo yaw o toro. Tawa jiwo on ka wiya no wakkili, no yiɗi, no nani, no jaɓi, no ɗofti, no weltori. Mawɓe jiwo on inna men resinima, no gerda no non law. Ɓe jaɓodira konngol ɗin ha ɓe gayna o waɗa tangi ber ko Allah taginani mo kon. Jiwo on e mawɓe mum ɓe inna ɗum ɗon no yoni ɗum weltori ɗum ɗon. Ɓe waɗa seedeɓe, ɓe du o dewgal ngal. Ɗum ɗon ko si tawi edda on timmi. Si tawi noon edda on timmaali, ko accitande aranere ma ɗimmere, ɓe dowike e makko, ɓe inni menen men jeejama, menen ɗum ɗon gasata. Pullo Fuuta no wawi daranade bonnuɗo. Ha feƴƴiti. Enen ko bonnuɗo on tun ko on darante. Ko gasata, ko sharia on wi gasata, wi en enen gasay. Awa, ɗo haray si tawi edda on timmaali, mo ay mo artiri. Ɗo ene tun joni, awa, joni haray mi arti. Ko min accituno kono mi artiri, min moƴƴintinni. Madama ko accitande aranere nde, ma ɗimmere nde, wonali tammere. Haray ko noon ɓay ɗo ɓe foti e feññinde, est-ce que hari edda on timmi? Si mawɓe makko ɓen inni ɗum gasata, min wakkilaaki. Ka hari edda on timmaali? Naam. Ɗo ɗandi o no woodi woɓɓe aray soodugol e juuɗe maɓɓe. Hara ko ko waɗete resi, ɓe yittito masilan, ko e société ɓe woni e gollude. Joni prix mo ɓe inna yo, si tawi ko wano 1000 francs wiya, o inna yo yeeyo o waɗu 1500 prix yo winde ton, fi yo ɓe hettito e ɗin bénéfice ji. On ɗum won ñaawoore, on yeeyo wallitotoɗo e hoore ɗum ɗon. E ɗo wi joni ko yeeyo o, o si tawi wonde société ji aray, ma immoɓe gouvernement imminta e yaw soodoya piiji ɓe ara, si ɓe soodi, ɓe termi ha ɓe wiya njulaajo on, joni noon ka facture, wona ko halduɗen fottuɗen ɗo ko windata dey. Joni si ɓe haldi, so tawi joni ko 1 million, ɓe inna ko yawɗe 1 200 000, ma 1 500 000. Ko ɗum windete ka kaydi. Ɓe yaha to, ɓe yaltinoya ɗin mbuuɗi, ɓe ara, ko ɓe haaldi ɓe fotte ñulaajo on kon ɓe jonna mo, ko luttiɗa kon ɓe watta ka jiifa. Ɓe nganndi ɗum no ɗuuɗi ka, no ɗuuɗi. Yaali ɗum no dagi. Ha, ɓurɗo fanɗude men ɗo duuɓi e gandal, wiya en ɗum dagaaki ka, pellete dagaaki. No waɗande kono dagaaki. Jooni noon nokkeeli buy, awa ɓe dara ɓe tawa, wona njulaaɓe ɓen, ɓe tawa ko o addi ɗon kon no ɗuuɗi, yani, mo addi soodugol bus, yani ko fanɗi o, ko fanɗitaano wano 300 millions, 400 millions, 500 millions. Jooni wano, laamu ngun no faala wano moƴƴintinde nokkuure, ma soodde meuble ji, ma soodde ɗum ha tawa hara no ɗuuɗi, yani no fayi moƴƴi, tawa ɗum ɗon fuutagol njulaajo on, o inna, "He, awa ɗo haray arsike on si'i." Wakkilo tun fii wota ɗumanno. Ɓay ɓen arooɓe ɗum, si tawi on tigi jaɓata winndugol ɗum, ko ɓe jindu haa ɓe heɓa jaɓo winndugol ɗum. Kono ɓe jaɓata, ɓay na Allah ɓe hulata. Tere ngon sengo ɗum. No dagaaki. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Donc, ta'awanu alal ismi wal udwan dagaaki hare. Naam. Ɗo, ɓe lanndi o, ɓe mari kawtal, hitaande kala wo ɓe hirsay nagge, jannge Qur'an. O yalli hara ñaamugol ɗum ɗon hino dagi. Ko fii hono ɓe hirsirta nge? Jannginaaɓe. Lande sifa ɗum haray no mabtur. Ɓe landi ɓe ɗo jooni, ɓe jogi kawtal wo ɓen ɗon hitaande be hitaande ɓe hirsa e nagge, ɓe Alqur'aana jannge. Si tawi no dagi ñaamugol teewu sifa ɗum, no hato njini e détail. Ko fii honɗum ɓe woni hirsirde? Ko fii anniversaire, kaa ko sadaka tun, kaa ko ɓay ndun ɗon lewru darike, kaa ko honɗum? Ɗon, haray adduɓe landal ngal e ɓe noddo e ka privé, ɓe waɗa détail moƴƴi. Na ɗum wata ko jaabaade e hoore ɗum ɗo ɓay. Dagagol ngol no yowondiri e ɗin piiji. Ko ɓe janngata Alqur'aana kon tun, si ko ɗum ɗum tun, ɗum ɗon harminta teewu. Tawi jooni ko anniyiiɓe tun fii Allah. Ɓe hirsi fii yo Allah firtan ɓe arsike on, fii yo Allah udditan ɓe, fii yo Allah fewnu fayɓe ɓen, fii yo fayɓe ɓen awa yo ɓe heɓu visa, ɓe yaha Amérique, ɓe yaha ɗo e ɗo. Ko ɗum ɗon woni annuye on. Ɓe janngori to non Alqur'an. Hara janngol Alqur'an ngol tan ko bid'a, kono ɗum ɗon harminta teewu on, haray kawtal ngal, si ɓe okkori kawtal ngal, kawtal ngal no waawi ñaamde. Kono jooni si ko wi'ugol awa ko anniversaire ɓee ɗo, ma ɓaayo hewti, awa huunde kaari ɗo, ma ko ɓay nde nokkuure ɗo, si ɗum ɗo, yani hitaande be hitaande, seytaaneeji ɗin e jinnaaji ɗin, si ɗum hirsaaka ɗo, tana waɗa e nden hitaande ɗon. Si tawi ko sifa ɗum ɗon, haray dagaaki ka on tigi ñaama. Kono waɗi ɗo, no hato njini anndugol ko honɗum woni nder ton tigi tigi. Hato njini e du'a. Ɓen ɗo ɓe mari ñamaale, o tori du'a moƴƴa, no ɗum newrooɓe yo geɗe. Mari kadi ka, woɓɓe nawniraaɓe moƴƴa. Moyen on tiiɗa moƴƴa, haray ɓe tori julɓe fof du'a. A, jooni ko heddi ko toriiɓe en du'a, woɓɓe goo ko ñamaale ƴaaŋi ɗum. Ɓe tori julɓe ɓen yo torano ɓe du'a, yo Allah okkor ɓe arsike yaajuɗo ko ɓe yoɓitira.